ngam wallugo rewɓe te'aɓe ɓe ngala bawɗe no ɓe jangira. Amadou Modibo horejo Sama Voyage maɓɓiti jangirde wiyetende l'école de la voie du paradis ha fattude yoko Ngawdere. En maɓɓitinga bo ngam haala derɗiraɓe meɗen dadiraɓe meɗen rewɓe wonɓe nder fattude ɗo be wonɓe nder wuuro man fuu ngam ɓe wara ɓe janga ha ɗon andi to rewɓe jangi ɗo ummatore pat on jangi. Ndeɗo jangna ɗemgal français ngam wallugo rewɓe ha saniji maɓɓe. Ndeɗo jangna bo diga jewnetegal tarbiya ɓikkoy be dina islam. Allah fondi min en janginan badda Qur'an, en janginan tajwid, en janginan tawhid ngam hala aqida men laaba, en janginan sira, en janginan fiqhu ngam en anda hala senuye, ngiwam, julde men, ko ɗume min galdina men pat ɗon ha nder fiqhu. No debbo joɗirta ha sa'a suudu gorko mum o laata oɗo ɗonkini gorko mako. Rewɓe fattude yoko be ko taari seyori masinɓe wargo jangirde nde ha ɗakki maɓɓe. Allah waddani en jangirde yottude haaje bande mi tammay en woodi no bana maare. En dara en tiira en janga wato en itta majje hamen en dara en rabba ɓikkoy men bano jamra subhanahu wa ta'ala yiɗi. Min yetti on be alɗirgo, min yetti be mo numani en waɗi fikra maɓɓitani en jangirde ha ɗo dede wallita ɓikkoyji men rewɓe be rewɓeji meɗen be dadiraɓe men. Nde maɓɓita hande be fukaraɓe 45 amma nder nyalɗe garoje horejo jangirde nde annini ɓesdugo cuuɗi ngam nde feeso. En ɗo yeloni irim anniya ka lattina ɗuɓɓe nder men waasu heɓa usta soyde jangirde nder jihaji tati ɗi woyla.